activité do ɓe kala mon keɓɗo oɗo vidéo yo ɓenin ɗum sabu ko kabaru keñoɗaɗo. Collectif pour la défense de la cohésion sociale dental woni dole ina tintina on aljuma oɗo paara ina hawra e sappo lewru octobre 2025 eɓe kuccodira e jayndiyankoɓe woni presse nationale et internationale. So tawi en mbini firti ko dendagal jayndiyankoɓe wonɓe nder leydi ndi e caggal leydi saktoɓe kabaruji ene cohla holton oɗo conférence de presse waɗata ko ɗo wiyete restaurant le relais hedde fan. So tawi neɗɗo ene yiiɗi arde holno waɗata alay sago nodda 78 178 56 16 78 178 56 16. So tawi on ngari kuccodiren e jayndiyankoɓe beela kalanen ɓe kuccam meɗen caggal nde oɗo ɓiɗɗo debbo haali ko porta plainte en jii wayani no foti wadde ni wadde sikki ala koma kalden e leydi ndi wonɓe nder leydi caggal leydi beela ɓe ganda hunde nde holto ummi hoɗo yarate ko holton fayi. Woto kala jejjiɗo ko c'est à partir de 16h donc kala bawɗo 15h30 tawma toon ene moƴƴi donc c'est à partir de 16h puɗɗotoɗen oɗo conférence de presse sa heeɓi yawtin beela goɗɗo heeɓa yawtin.